الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam on calminama on jurama on mantama on ƴamanama ko almudou mum ousmane Diammalik Ba arte darsu men sirate siddiq en mbi almustafa ruttima e jomiraɗo subhanahu wa taala o suɓima allah o suuɓi allah la ilaha illallah o oppi aduna o suuɓi allah namdeɗen kemani bale en cuɓima allah so yama ko ɗum ɗo Allah yiɗi ɗum ɗo Allah yiɗa holko cuɓotoɗen gire men ƴeewen ko Allah yiɗi noppi men keɗo ko Allah yiɗi ɗemɗe men kaala ko Allah yiɗi koyɗe men yaha ko Allah yiɗi juuɗe men mema ko Allah yiɗi kiɗe men urnoɗen ko Allah yiɗi ko Allah yiɗa goppen sa yettima ɗo fitta ka woni giɗo Allah a woni awliya Allah alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun ceerno Ousmane holi sifa mabɓe kanu yattaqun kullu allah fof ko waliyu allah ɗum noon mbeɗa wasiyo on e hoorem e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala kullal allah kañum won passeport nanude neɗɗo aljanna neɗɗo passeport mum daɗa ɗo siraɗi ɗo ko kulal allah almustafa o min ɓuren hulde allah aha kanko ɓuuri yimɓe fof hulde allah kanko ɓuren yidde allah kanko ɓuren horsude to allah ɗum noon yiɗ mo ganduɗa allah ne yiɗi ɗum bandiraɓe sehilaɓe aynam ɗum waɗi aya goto e alquran alkarim walla alquran alkarim fenni hewɓe a nodditoɗo yidde almustafa sallllahu alayhi wa sallam so tawi a ɗoftakimo a ñamtinanimo a ƴettani ɗariqa makko a yiɗamo saabu allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana e nan kanko woni modèle yimɓe jinneji nde jinneji ngari ene nana qur'an eɓe keɗo qur'an qalu ansitu ɓemi keɗoɗe bandiraɓe oɗon moustapha jol makko ene jangga qur'an falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmi mundir ɓe bandiraɓe sehilaɓe min nani qur'an karim min nani deftere jippima caggal moussa son gogɗinanimo koyi allah ronkaɗali on jinneji ko ni mbi ne nani qur'an a nanɗo qur'an noon sa hooti galle mon jertina ɓesgu ma jertina leegal mon jertina wuro mon ko noon allah wi wama kana almuminuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqahu fi ddin waliyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yahdharun sa ɗannima adañi gandal sa arti mbajoɗa bande en ciftinaɓe jangguinaɓe salligue holno ɓe juuldata holno ɓe kordata holno ɓe birdista wona aɗa tufre e juuɗe mabɓe allah wi uduuni astajib lakum du'aw sa ñaguima allah rokkuma allah wi sa ñaguima rokkuma tudde e juuɗe ala joni corona hay goto tutta e jungo hay goto ɗi an ɓuuri andude hoorema allah wi amman yujibu lmudarra ida daa hay min Ousmane Diammalik somi an wiya ya allah hakkilam ya allah suuram ya allah mi holi ya allah mi heyɗi ya allah mi tampi allah jabtuma ko mbatta e neɗɗo hoto dogpayata neɗɗo dogpayato allah ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين هردو ko yar neddo mi waaji gon netan o mo mandile be mbi mo akasa joni min o mandile be akasa o mo rendina ayeji o mo mandile paye makko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah inam tarusman arabe bi innal muhibba liman yuhibbu muti'u giɗo fof ndeysan mo yiɗi o ɗoftoɗo so yiɗi almustafa a ɗoftoto en mbi aya fenni yimɓe hewɓe cen sama holko allah jamte oɗo aya enam motte po faali keɗon haala allah قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله جل مك يا لين كن دولتك لكن يا جن جب نسان صلى الله عليه وسلم الله من بينا يدو أواوا يدو جل ما الله تمر هاشكودا المصطفى صلى الله عليه وسلم أودو آيك دوما فرسون عندك ودي عندك يوم الجمعة نجولة إمك صلى الله عليه وسلم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما هرفت على صلى الله عليه وسلم بيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ليس يا بوي يا اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أجولي المصطفى جولي بامك إبراهيم غورم فوف كو جيدو الله سأجولي جيدو الله الله يدما بندرا بسير سأجولي نلا غورل الله جولي ما لا بسب الله جولي ما فيت الله منتما الله لفتها مو منتي بندرا بسير اينا تنسمان القرآن هلكو جانتين جول مكة صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجر غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم نيسان الله منتي المصطفى جيكم مكو موجود أريكم مكو موجود سنة مكو نيسان كان هود مكو فوكو موجود ده ونوكو الله منتي الله سبي ما هو كان سبي هور مكوني صلى الله عليه وسلم أي نعم hay cuɓiɗo hoore mum wawa fewnude hoore mum no Allah fewniri almustafa sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa allah muhammadu rasulullah eynam bandiraɓe julɓe wallahi mo rewani sunna makko natta aljanna eyyi mo yiɗama natta aljanna gola onon gandi gaño makko ko Allah wi ɗum inna shani aka huwal abtar aha mo yiɗane laaɗo taƴƴiɗo laaɗo on woni taƴƴo bandiraɓe sen haala makko kadi ko Allah wimo yo haal kanko o haalani tan e belam fittani makko la ilaha illallah muhammadu rasulullah bandiraɓe julɓe gueɗe ɗe gona fijirde ɗe oɗon gandi laakara ko woni toon galleji ɗiɗi imma aljanna imma jeygol en mbawana ɗum wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha en jiiɗen ɗo balɗe haaluji kalteɗe e whatsapp ɗi en nani mbiɗo min kay mi naati aljanna ceerno kaari nanmi aljanna momo dugal fof nanmi aljanna jimi aljanna fof an leydi mon no mettudi ɗiɗo buubi ɗiɗo heege ɗum ɗo corona an jaaha aljanna jalta garta Allah yi wa jannatun arduha samawati wal ardu wadal muttaqi aljanna fori kono leydi asamani ɗum ɗo fof a yeehi ɗum jaaɗa kada waɗɗe pucci walla kada jole oto walla ko koyɗe jaaruɗa holgono gidma bandiraɓe ɗum ɗo ko yaware en nani baaɗi en goto baaɗi men goto haali koye pular o wi ceerto makko ko Allah yono nde min nanani daade hay goto yimɓe kaɓe wutta e goto se kaka iblis ko kuɗaɗo Allah wi ya أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين الله يهور نبي بده سيدان كو غانيمون أي بدا fuɗɗoro seeɗa ha bunta ha joomum ama ha yalta dingaran ha wonta keefeero mbiɗo ceerno mum ko Allah o yalti diina haala te ko baaɗi men ko ɓiyen enen koye pular haala kono en tikkani en jii ɓiyen ene haala ɓi men ene haala ke nanɗum jeygol kono en kalani ko ni seyɗan warta o heñaki ha joomum yalta dingal ha wiye ceernam ko Allah wala hawla wala quwata illa billah eynam nelaɗo wi on penɗo tan kañum teyi yo ƴettu junngo mum yo ƴettu o loyre jonde mum to jeygol almoustapha sallah sallam kanko woni ndeysan omo jogui inde kanko wiye mouhammed on wiye ahmed on wiye maahi oɗon gandi maahi ay ɗo keferagal mumteteɗo ɗum woni inde makko nde anal hachir ɗo ganduɗa ñande dargue koɗo koyɗe makko ɗo yimɓeɓe coggote kanko woni aqib mo annabe ganduɗa annabe ala caggal mum bandiraɓe seeɗa on woni holon almoustapha sallallahu alayhi wa sallam yonimo e teddugo Allah wi wa rafa'na laka ذكرك ndeysan a jangtama a ɓamtama a jogui réputation moƴƴo ɓurɗo ndeysan gurdam makko hunde fof ne Allah en hayno waɗata ummahatul mu'minin hay ko waɗata nder suudu ko cuuɗaten ko kanko gurdam makko waɗama e dow tabal ha ganden gurdam makko eɗen poti jemtindemo sallah sallam eynam laqad kana lakum fi rasulillah mbiɗon bandiraɓe seeɗa ko holon koye Massamba koye Mademba ala kanko woni modèle men e dewal Allah ko faate technologie noon ko faate téléphone aji noon ya to Samsung ya WhatsApp ko jiɗɗa fof marque Zuckerberg ay sa yiiɗi ko faate bal ƴew Ousmane Dembélé
sa yiɗi Microsoft yaade Bill Gates sa yiɗi ko faate goɗɗum ƴeewa toon kono koye qur'an e sunna dewal Allah ko al Mustafa ñamtinte sallallahu alayhi wa sallam ey naam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda oɗo a ñamtinta ɗum Allah wi ma weltimo e leñol makko jurmeɗen jaafaɗen nanɗen aljanna welinanoore yanoɓe garta ndeysan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ndeysan biyaɗo ganduɗa janggo ñande drapeau suurete nde drapeau la ilaha illallah kanko woni premier international mondial ɗum waɗi yimɓe tato gaare e galleji nela sallah sallam ɓe namdi holno rewrata Allah ɓe kalna ɓe jawi ɗum ɓe nefi sunna al Mustafa sallah sallam hen goto wi min kam mi resata rewɓe ɓe mbi nelaɗo sallah sallam ganduɗa yafama ko addini e ko wattine foof sen mbi eɗen ñamtin ɗum e ɗum ka en ñamtinta nelaɗo ala bakkar hen goto hankkadi min kam mi juula tan min kam abadan komi juulowo tan jamma e ñalom subaka kikiɗe goɗɗo min kam mi hoora tan mi taƴatani mi taƴata min ɓuuri al Mustafa aha ko sa nefi dine makko noon mbiɗa goɗɗo min hay les femmes et les femmettes mi oppi rewɓe mi resatani abadan tan mbeɗa rewa Allah nelaɗo arinde sal o tikki yeeso makko wayi o yi onon mbini mbirɗon heɓe ɓe o yi on jiiɗa ko min ɓuuren hulde Allah de ndeysan sallallahu alayhi wa sallam kanko ɓuuri yidde Allah kanko ɓuuri hulde Allah kanko ɓuuri ɗoftade Allah o juuli ha koyɗe ɓuuse sallallahu alayhi wa sallam te ko jaafaɗo ko ardine e ko wattin foof o yi mbeɗa hoora mbeɗa taƴa mbeɗa ɗaano mbeɗa fina te mbeɗa resa rewɓe mo yiɗa sunnam jeeya kayyam hadis muttafaqun alayhi la ilaha illa allah ɗum firte ko mo rewane sunna nelaɗo o jeeyaka e nelaɗo mo jeeyaka e diine nelaɗo sunna nelaɗo o natta aljanna welinanore yanoɓe garta la ilaha illa allah muhammadu rasulullah bandiraɓe sehilaɓe gaare kulen Allah ɗoftoɗen al Mustafa sallah sallam kanko woni seydi wolde adama oyi ana seydi wolde adama wala fahar o ɓiɓɓe adama ko jibina ko foof ko mi woni maître mabɓe te wona wastade o wastaki o ñamata komo dicci o yimin komi jeeyaɗo ñamatmi kono ñamratmi kono jeeyaɗo ñamratni ko noon joɗototomi sallallahu alayhi wa sallam o wertanaka sis o waɗnaka sédiade spécial o wi kala jiɗɗo kañum ene jooɗi yimɓe darano ɗum o wi on ko neɗɗo jeygol la ilaha illallah sa yankinima Allah ɓamtuma kanko noon ko Allah ɓamtimo wa rafa'na laka dhikrak ndeysan giɗo Jibril alayhi salam eynam bandiraɓe sehilaɓe so jeygol fawama e dow siraɗa Abu Hurairata wi nelaɗo wi jeygol fawi e dow siraɗa oɗon gandi guittoɗo taccude siraɗe ko al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o yiñande hen hay goto haalta sona annabaɓe keɗeɗe bandiraɓe sehilaɓe o wiyani da'ira ma Samba en da'ira ma Demba en mi nani waji goto wi minen da'ira amen somin darima dargue yimɓe fof ñaawe min tinani min mbiya gaare naate aljanna min mbiya ala min paadi ko hasɓede min mbiya ala yimɓe kasbama onon on kasperake fala tuzakku anfusakum so tawi an ka neɗɗo aljanna a yafama a ñakorako ma ide walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim de abadan so tawi an ka neɗɗo aljanna a foɗama aljanna i ñagoma ide a ñagotako de te o aduna e musdani e o corona e ndeɗo heega en yiɗo hendu yiɗo ngule ɗo jangol a jaɓata la ilaha illallah muhammadu rasul Allah hoto mante koye mon ndeysan wadde bakkata waala wayde ɓuuri wadde dewal Allah ena manta hoore mum bandiraɓe seeɗa o yiñani hen so jeygol siraɗe fawama e jeygol ko annabaɓe tan kalata on gon koɓe mbiyata allahumma sallim e Allah kisal la ilaha hadis montoro Bukhari anas annabaɓe so mbi kisal min e ma no ndeysan sallallahu sallam o aray damal aljanna ndeysan o hanga damal aljanna gardien aljanna o malaka yimo holi an kam hol kongo o hol jiɗɗo nadde aljanna o wi ko min Mouhammad o wi e jamirami tan hoto mi uddi tan hay goto aljanna sona an woni premier aljanna premier nde annabaɓe fof daari e jamma Isral Mi'raj kanko julliɓe mbi jo'ilal imam li yutammi julluɗo annabaɓe noon sa rewani mum so wiyani allahu akbar ɓe mbiyata so wiyani assalamu aleykum ɓe mbiyata noon ɓe jukke makko annabaɓe fof gila Adama tan ha Moussa ha Isa ko al Mustafa woni premier bandiraɓe sehil rewe premier saɗi nadde aljanna bandiraɓe sehilaɓe ey nam
ay dugg naa àjjana ma dugg gi foofu visite lépp ndeysaan astafurlah tubali sa naati aljana ko mbattaɗo en ngaraɗo pikkiraɗaɗo en ñiirema itte hande lokñeɗa hande reedu ma doga ko mbatta e aduna way musde ni piyeɗa ɗo ñoheɗa kasideɗa la ilaha illallah mouhammadou rasul yo allah rokkin aljanna towɗo o eynam thawban ndeysaan ko mawla al moustapha sallam o jooɗi waare nelaɗo yeeso makko ne wayli yeeso makko ne ɓawli ñeɗɗano mi yara thawban an kam ko woni a sellani o ya rasulullah mbeɗa selli ay joni ɗo madina somi yewnima tan mi doga tan mi ara mi yiima tan mi welto ndeysan mi yiima mi welto ndeysan ɗum ɗo wona mi yiima mi welto sa hoti mi yetto ko kumba yelam argay kumba moƴƴani jangguinta diine jangguinta jawdi jangguinta gandal ala argay kumba moƴƴani goppe waɗa ko barke thawbanu ya rasulallah somi yiyanima mi ara ndeysan mi yiima mi welto ndeysan kono miijimi sen maayi ndeysan koye aljanna towɗo o gonata ndeysan somi naati aljanna somi dañi naade aljanna mi yiyatama ni wawata yiidema nden ɗono somi yewnima tan mi ara mi yiima ndeysan ƴeewe himme aljanna ndeysan allah jippine ayen ummi dow asamane ene wima an jiɗɗomo almoustapha o jiɗɗo aboubacre o jiɗɗo oumar o ɗoftiɗo almoustapha o ɗofti allah gondata koye annabaɓe e siddiqi en e shuhada en aboubacre oumar ousmane yimɓe moƴƴuɓe fof gonda annabi moussa annabi isa annabi adam jiya yimɓe mariam ibnu imran jiya joom suudu firauna asia jiya farmata binte ndeysan a yiɗa ɗum ɗo jiya beeli aljanna kange ours kalis gertoɗo ñootade poulet cuit fof ma yi ɗum to aljanna to sa oppi sirku naata aljanna nam hayso joom fiji wujji so addani sirku yaafe bandiraɓe seeɗam nam يسمع هلك الحالي وضع الحالي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا لسان سأفتي مع الله إن العالم نقول أبو بكر حمزة رجيم موجب نقول الجنة الجنة ولنا النور يا نور بنترتان لسان يا الله ودد يجيب الجنة وكان فضل الله عليك عظيما ولا الله المصطفى صلى الله عليه وسلم إن مولنا في الأمور إنباء إن جندا كان كل نفوري الله هن تبقى مؤون ديسان ركما أودو قرات كان يؤدو نفوري من دماء المصطفى صلى الله عليه وسلم قلنا إن هذا قصدي كنا بيد إن هذا بدي رترو كالن إبوري المصطفى حيث بندي ريدهم لكوجي فوف ولا دني فوف إن إتي جيش بدن ده إن بند أوري مك إن باوا بنجرا بسهلان وما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا غراد موجي الله وي كلا كو نيرادي يمير اون مبادي كو هادن غوبي دum kanko goddañi dum man yuti ar-rasul faqad ata Allah o doftido Allah doftido nelado o dofti ko Allah o do ko grade mawdo bandirabe seydaabe enam onon kadi bonira ko mo rewani al-mustafa sallallahu alaihi wasallam ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين سنقولي هاي ترفعني المصطفى سدادو صحابة من دار جولد مكو ومن دار أوبيد أبو بكر اللومتو وجدتي تاش لورد بندرابي سيلاب دمنا أن تشيرنو أن المودو أن باجرو كو تاش لورد جوغيدا ورهاب hoto tikko hoto yalto groupe victoire drapeau la ilaha illallah même halide abadan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.